mi wino on ceerno Alpha Badji ko ceernajo jaɓanaɗo machallah kala liggey mo waɗanma a weltoro no fewi liggey jalla gollal jawgal ina wawi wonde ƴewgal lamgal ina wawi wonde so tawi ko caɗele goragu joguiɗa aɗa wawi arde kalda e o biyeteɗo ceerno Alpha Badji o rokkuma piɓol on saaha tiiɗa te tedda to bangare rewɓe ɗo joɗiɗo ko juuti dañani ɓinguel walla joguiɗo ɗen caɗele kanko ceerno Alpha Badji omo safra ɗum te ko yontere liggodirton ma yi waylo aɗa woni e dewgal ngal welani hani aɗa jogui kulkuli ngam joom galle ma addude debbo goɗɗo a yetima to bawɗo muɗum surde kanko woni ceerno Alpha Badji ko nyawuji emori ndo siti e ko way noon omo ɗum safra ɗum ko balle sappo tan jokkotirton o safruma ha cella tul pisole ha e gueɗe gañoje sa ari to makko ɗo ganda foof gasi aɗa yiɗiri e debbo walla gorko te a yiɗa o janfoma jokkodiri e makko ko yaawi kanko woni ceerno Alpha Badji omo ummi toon to Burkina omo joɗi to to Dakar numéro makko ko 77 137 23 82 77 137 23 82 ceerno Alpha Badji machallah. Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. kalɗa ko gonga sabu wonde galle liggoɗa ha lewru maya pota yoɓede halis ma a yoɓaka wona neɗɗo fof wawi muñde ɗum ɗon te nde gummotoɗa wuuro monde adduna ma ɗo ko hebde liggey liggoɗa woda ko keɓɗa nafa jinnaɓe ma he ɓiye sabu nde garɗa ɗo nde gandinɗa amen kaɗa woppi ɓiye caggal aɗa woppi jinnaɓe ma caggal te ɓen hande mina yenana ɓe jooɗi ɓe paadi e ma hay so ɓe pawani fof maɓɓe ma wonko ganduɗa hen hoore ma eɓe paddi ɗum e ma te ɓiyo o ala hay goto so wona an nden so lewru maayi sa tottaka halis ma welata musat te darduɗo ɗum hoore mum kala na andi welani kono noon ɗum fof e wade noon a haali nane min dardanmami tan kono miñam mo jiidu mi yumma e baba ni mi yiɗa haydara ko musma ñande fof mi haalat ɗum no gonirɗa ɗo e galle heni wallahi Khadija sofani min de sofani e am mbiɗa weltema kadi ñande fof mbiɗa yiya e ma ko ganduɗa hoore ma koko ɓeydata gillam e ma sabu galle o a majjannomo wayi ñande fof ko probléme uji ñande fof ko histoire te galle o hewde e famɗude yimɓe wonɓe ɗo goto hen fof jogui ko jikko mum goto hen fof jogui kono yarata eno woniri te ɗum fof haɗanima ane wonde cukalel dañde hakkille wawde wondude goto e mabɓe fof mo garɗa he mum aɗa andi no gardata e mum aɗa andi no kaldirta e mum sa welanoma hande gona ɗo sa naati ɗo hande nata to janggo kalda e oya ngam yidde hebde toon hunde kono mi meeɗa yide mbaɗɗa ɗum ko adduma ko ɗo ko he ɗum tan gonɗa liggey ma toppitiɗa somi wondoma galle o walla a yaltata ɗum a nawani ko mbarñuɗa ko saabu an liggi ɗum ko jawdi ma an jeeyi hay goto fotani ñamde ɗum ka liggaki ko noon mi wiyanima ya namdo kono Khadija muñ ha keɓa ko liggiɗa puɗɗa ya te ngol ɗo lawol mi jogorani widema ya jooɗo mi jogorani tamdema ɗo saabu heyna place mo joguiɗa galle mono min de somi wawno ɗum tam mi wawma in jaggan lewru maydu fof mi waɗanma en wallahi Khadija mi wima liggey mo liggotoɗa o sah ya accu mo joɗɗa heddam lewru so mayi mi itta ko ponnoɗa yoɓede ko mi tottuma nulda wuuro mon saabu aɗa weeli hollirde aɗa weeli wondude aɗa weeli présentude Salmat mi nani haalama ñanden ma arin ɗo eten mbimami gomme haalande haala jogdini
mbaji da hamen jodi me goldo bolol so woni sagam o putam ya sagam hayo nene ari hade wutte fondire jullar yata jomum tawa pat hayo nene ayyo mon nene badda don cedi ad seli mawdum ni badda tampere mawdum kay asel don cedi mawdum kay badon tampere jam tan ni yimbe Dakar e be jam e celli ko yimbe galen bay e be jam on tano woni bar samori ko mawdum alhamdulillah alhamdulillah mi yewni no mon wallahi min buri yewni don celli amanki galle wono fe mi celli wallahi min buri yewni aleli tonde maɗo ɗum ndeji tan wallahi ko mawɗum min ɗum celli wallahi ko mawɗum machallah oto jome jomde wallahi kañum ko jaltuɗo galle mon wondu ko yewdini ayi tuba ko ɓe nanɗano an ko ɓe ɗaniɓe kaw nan do mon dow de mi yewninomo kanko ne o yewninomo tinni anden wallahi mo tinni de ko mawɗum wallahi ɓe yewtu dow no wuri ok alhamdulillah a weltima wallahi mi weltima patron ma ari hanti ari kay hankadi kay ɓernam deeɗi mi weltima on feewi mo reglu ɗum anen mimi yiiɗa yiide ma yeeso ma ɓawli walla aɗa dañi ko wallahi mbeɗa andi ɗum mbeɗa andi wono ha neɗɗo moƴƴo sa ummanima hunde tan fof fewat wallahi a jarama a dañta ko musma sallah jaaɓi eyo a jarama ko inchallah ok jarama kadi ja ija ko waɗanto woni so yiwni kam tan ni o waɗata mi leelino leelidata Ajje Ajje yen ko ɗano dawɗo waxtu wiyete jam mbaɗɗa seli jam tan jam on to jam bolo kay nde garɗa jum fuɗɗum yetto nene ma way omoye jam o samari ko mawɗum an kama ɓuuri ɓooy hay téléphone eyi nene mi samo tan mbimi fan mi ara mi ƴewto galle o kadi a wayli ɗo wallahi aɗa selli kam kono nene ma samari samodi no feewi no mawno gonɗo ɗo kongo omoye jam mum selli eɗen nanam jam woni to jam bolo kay abo wiide yaani ɓura fojje ko heɓma koye koye ma hon ɓura sewde ñama amara ñaman ñamanim sellani kadi eyda woto wat ɗo ko gaañi woto wat ko gañma woto watta yana min kay jiibi ko ɓanndu ma ɗum ɗumini ko woni hen an hure wata gañam ɓanndu ko ñollu ɓanndu fof ko ñollu ko ñolli ɓanndu ma ɓanndu ko ñollu wawiɗa min kadi tawi yii kam a tawti kam a jaam a yii kam yetto Allah mba sukaɓe en toppitoma hajjet umman laabde huleya hulani Allah lebbi ɗiɗi ladde woppani ɗo haɗani ɓe goppiɗɗa hande ɓe mbaɗi kaani janngo mbaɗi jimmo probléme uji ɗi poti ɓurro e galle ɗum tagi poƴƴani toho massa hor ƴiccam la illa oɗo hukki ɗum sundu ka enne ko woni hajji ɗum ko woni ɓandu ɗum musan wallahi somi yaafakima jaygol kaala hajjel anni noon heɗomi ginnani aɗa haala mbeɗa ɓuumi min nenam sellani toon gondunomi e makko an aɗa selli haydara heɓani mon mi accidima ɗo e sukaɓe awa wonde e sukaɓe ko woni nene madati ma yen min kam fofto tawi tan ya maayi an poto o maayi ɗo wallahi so maayi fofto ya maayi an poto o maayi ɗo yo Allah junnu balɗe makko moƴƴina battane makko fotani saɓorde haydara jatan jagga toon debbo neɗɗo bakkatuji ɗiɗi rowni andanoɗi poti billahi so malaikaji ɗi jaggi ɗum maɗi ɗum piya ha ƴewranande ɗo dako mbawanoɗa kam so yimɓe kaali tan mbiya debbo neɗɗo haydara wawanani an waɗi de a yi Ngor Diouf jaɗa ko to hajjen ko musata ɓandu ma wona ɗum jiɗɗa andude beela yi Ngor Diouf taw ittu hakkille ma e Ngor Diouf ɓuri hakkude ma Allah jaɗa ko Dakar a yiya e Ngor Diouf haala tan ko deni hakkude ma joni memani mi mbiɗa ɓandu ma no musi fawtu jungo ma ngo mi fawtani min waɗi hen jawdam de min tega jawdam ɓe a fawta o kay min faw guila tengɗa de mbayruɗo hay somi wawa hen ndigga mbeɗa wawi memde kam ɗum kam mara mi wawa yaade galle a faami mi yeewi wonɓe toon ete ƴeewoy paawo aussi te ayi nenam noddi kam naani min kam nene lawol
umma Dakar pour ar te o tinan ɗum faami somi yi ɗon kam bel ma o tawim to faami ke mi an hankiran hande normalement ko une semaine podda wadde ɗo a accinno ke ha après jaha waɗan mbiɗen joɗi ɗo mais min hakkilam mo deƴan galle quoi par ce que mbiɗan gondi ɓe toon hen ha gaadi a faami hay derem ganda pinani faami mi yaha toon joni mi yaha ɗum fof mi yaha toon lijjide sidi an sumuji toonate mi yewtide mabɓe whatsapp om somi yima woɗɓe yaade bayɗen salma kam sikkatno mom tawa ɗum toon toon par ce que heeɓe mabɓe mbiɗon jahat quoi mais ala caɗena somi jii kam fof taw tan ala ɗar kam pour min ala probléme jooɗiɗi o jooɗo jahoɓe yo yah faami joni noon jiɗimi tan dokkami yaha toon mi wowa hannde mi walto ɗum waltude kay ka balto waltude ɗum semaine o fof ko ɗon wonta kasi eɗen sehla huude hande lekki hande noon kono noon neɗɗo sellon hande kay wonno en uddan damal ngal tan kono ɗum tagi ma foojje an est ce que ala to jahannoɗani no jaami Dakar nde hakkude mi Allah mi yahay haɗa jeewi mi tan huude yani hay nokku wallahi mi yahay a haaldani hay gooto hajjil Allah timmade eyi hakkude ma yala an kay anda mbir Allah leseydi Allah kay anda aɗa wen timmo huule mi ƴeew hinere maɗe tan jewni hinere nde de nani eyi yo jemma beloɗa ɓoy ay suɓɓu ndu gaflal ngal ɗo so mimi ka cikka ko min sikko hinere nde bandiyagal ma ngal takat ma wareede ladde aɗa ni mbatta ya ɓuftoya hanki jamma noon mi weltima vraiment posam o hanki so heewi kalis ala hewat kalis mais machallah mi weltima wallahi mi weltima gaccade weeri hirande weeri fof weeri c'est normal joni noon mi yaha galle wona waɗnam duwaw somi hii toon mas waɗede haydara kam ya yo Allah waɗani barke Allah hokki kalis kewɗo amin yo Allah nayi makka amin tawaɗa fof ko heddi ko yo Allah wat sa yettima amin sa yettima galle moon amin tawa kam fof ɓe jeehi yo Allah wat ɗum taw kanko en jeeyi aɗa wawi lomtade kam tan fof mbiɗa wawi kay an hoore maɗa andi ɗum ni ala caɗe mbiɗani noon mbaɗe min mi juppo less ngara mi haalanma ko ɓuuri maggal Touba mawnu min ka min wima noon o wayno holno an ka ya ɓuftoy tan ngara min mbeɗa hula ayno mbarñirani wallahi jimmi ko nadde e taarude nde mi juuro ndiyam ha ɓandam ndu ɓuuɓa mi ɓorno ko hoyi mi tawma less la caɗele eyi eyi huleji ndeysan eyi mbiɗen tan de eyi yerontiɗe juuɗe ɗe juuɗe ɓuuri yewnude ɗam tan mi juuroyo ndiyam nangga an joni joni nangguma ne mbiɗa ɓanndu ma ndu muusa haydara muusani Allah no wawi waɗ hande tan mi sella o jaam sikkani noon jiirmami ɗuminiɗaani an ko cakkuɗani billama sirto tan guila joɗɗa ɗo alani wallahi Allah huule ɓerdam noon ha noon hande kono komi tampuɗo nangganam jungo ma ngo wona ɓoyta ɗumininde kene ɓoyta weddu a yurma koy tan mi juuroyo ndiyam ayno mbatte hande nene ma ñawi koto gaɗa ma on mawni hande mi ñawandi kono goƴeɗa nene ma an kam ƴeewo ñawɗat ɗon sellinene jaam ayno mbarñirani familataminani wawo satino heeli kadi koygal gongal ngal ya hen an koyɗe ma ɗiɗi fof kelaɗa yahay pusa gonɗo o ko piiƴe Dakar tan ha horti aɗa yanna nguur juut koko ripiti ɗum ha ɗikki ati ɗon fo suuɗi yo Allah ñaawa hakkude men min noon non nene ma way samri ndi tiɗi wonki
o gijima hay goto heddaki Sénégal Kamar Seli akam hajjina an kam jikkuma ko ni tan min goppirmi no mami noon tan mbaɗa haaju an waɗi ɗum ɗo tan ndiɗɗa aɗa yiya tan suba fof wiye maayi haɓoy kay ɗif o kam mataw ko jejjitaɗo won to balɗe so Allah jeeɓi voilà ɗo kay wittitaɗo o heddi ko noon ko mi haalanma kewi ko caggal maɗo e galle aɗa anndi mi waɗnin mawnam oɗo saɗa yimɓe fof darnaɓe fof ngari kawrite bon e ñande sadaka he noon aɗa anndi Hamidou kewɗo ko lijjette rowndi toon suko debbo goto addi ndeke sehil joom ndeke suko debbo o ko sehil joom ñande hen o rokkiriɗo haalis tan mbimami ha galle fof woni seefa Hamidou goto suko debbo rokkimi haalis rokki Hamidou haalis addinimi ɗo cadeauji ala ko addani e galle kewo kay mbimami kala pirinomi hen ɗo ana kañum tan feeri i Allah waɗi noon suka rewɓe kili ɗum wonti ɗo coow gone on coow ha min degli on coow no dumi joom namni mbiɗum an kam hoyno garɗo ɗo o wima ode Binta wiyete mbimi an o ko jontaɗo de ko joguiɗo joom noon wiimi ko neɗɗo mum solution o noon il faut ko mbaɗa ɗum appliqué par ce que ay oɗo guerre somi yalti hen victoire ko victoire am victoire ma victoire oɗon on nani te somin ƴeewi ha Binta naati dow galle he ɗum ɗon ko gacce men ɗum ɗon cela veut dire que enen ken tappetaje enen ken hangaɓe enen ken babba anani te ɗum fotani wonde lawol joni noon andi ko mbatten he ƴewam ɗo andi ko mbatten so joom ari addi dow e Binta walla kanko toon ara mballen kollen mo mi holo min mooma mi hollumo ko min jaari an kollama hoorema o kollama hoorema ko anani jogoɗa hayso ko paaka walla unugal walla ko joguiɗa ko moƴƴi kono hande so naata galle he sawi worde mum warma guir saabu Allah o ko haali ko yon mbad ɗum jarane enen fof enen tata fof mbaɗen ko haali ko mi ƴewdima ko ɗum gonga haal an yawno tan ala mbinum alhamdulillahi rabbil alamin neɗɗo joom a dañi neɗɗo baaɗo ni kay hum ɓuuri fijirde joom wi kamɓe meeɗa fijjo on dal wi ko jiɗɗo joom yiɗi joom saabi Allah ko joguiɗo jawdi mum mbi ɗum kay nemɗetake o woni wiɗɗo paade nene ga kalnen ga kaw mbima hay goto kamɓe de mbaɗa nde mbayinno kim ide resat nde jaari mamma en mbayinno kim ɓe dokkirno tan baɗigui minne noon ɓiyam o so meɗo waɗa mi waɗata tan Allah waɗi noon min kaali haala ka bo hanki noon joom yahi toon galle suko debbo tu o tawi o noddimi ɗum mina Hamidou totti amen haalis o wi min jahan ɗum to mi anda fof joom ittat men kaw suko debbo min jeyde kaw mo kawiraɗo dal vraiment hunde nde yahari ni min jotti tan o wi min kum mbimi ala woppumbo ha mi yewtida yimɓam o wi ala tawde min gari tan yo min kum mbimi a tawde heɓe jiiɗi kay yahari noon jarani ko fada ɓayri ko arsuko min kumi dewgal joni noon min ummi ɗon defti yiti joom tawi joom to Binta sowoni suko debbo ɗo par ce que wonani galle maɓɓe faminma o woni galle mo en goɗɗo kono wondani jignaɗe makko tawmi ɗon joom e suko debbo so yi o suko debbo huuley machallah sagama tan yo won afma o kay kam yo Allah yo joom yeɗo min kalan joom wonde min kumi dewgal min mbaɗi ɗon ambiya suyi seeɗa après min jalti joom noon wi artan mbi ɗum ala yo waala Allah waɗi noon a jufti oɗo jamma de gartumi ɗo e galle he noon noddumi ɓeɗo suka meɗaɓe haalano wonde joom humani Binta ɓe piimi ɓe tonggimi ala koɓe mbaɗani hande yi guila ɓe piini ɓe jaɓani yaltu joni de ɓe jalti a yi payi to ɓe kaldani hay goto meɗen guila garɗa ana salmodirani e mabɓe boom taw joni noon ko woni haala ka ko honi feere mbatten ha joom arta e galle he ara tawaɓe ɗo mbaɗen ɓe kalmo jinnomi noon sa ummimi joni wadde joom ara jahata mabɓe jeytuda e mabɓe kalnaɓe faami mbaɗaɓe kalmo par ce que an kam meɗen min kam koɓe ƴawiɓemi par ce que mi ala doole min kam mbaɗimi tan ko huywere galle nde ko heddi ko noon ƴeewen kadi homo buftinto Binta naata min noon kam miijimi biba yalta Binta naata walla jaari yalta Binta naata ɗum noon ka debbo
sa renaki ɓe mbara ɓiima sa renaki daña hen ko buuni ɗum noon ɓe cuusama daro gona mbaroji cirñinɗa kollaɓe noon an jibini joom joom no woodi islam rokki joom resde rewɓe naya ɗum ɗo woni kalnanoma e mbatta e hakkille ma aje ko kalɗa fof mi nani ɗum haala ma ka fof an affaire fof way kon ko an waɗi ɗum ni an sa yi joom no naata e ɗe gueɗe ko an nannimo hen debbo joguiɗo haalis huuli milliardaire anga milliardaire woni holɗum suko debbo wima jogue enen fof ma hajje heɗomi ayno kaltande komi kiiɗi ɗum a heɗotomi hen par joom ko cukalel toksel rewɓe makko ɓeeɗo tato tampinimo mi haalani goɗɗo noon an ko jewdi taki aɗa wara yiyan on so ari kay walla en muttata ɓe joni on so ari joni wadde dépasse min joni yomi ɗon wadde dépasse tan oɗon ñaama min mbeɗa wawi wadde dépasse gallo wona ko min jokki mi waɗatno dépasse o ɓayde yeehi Dakar wondi toon ngor juufa safti arteaɗo kam foso Binta arat rese ɗo ko joguiɗo waɗan en huule an mbaɗi kam goor juuf ɓuurma o goor juuf mo cengiɗa mbiɗa sengtata kanko ɓuurma kanko kam no woyi walde foof omo woni responsabilité hoore makko omo andi ko waɗata an a ƴetti ɓinguel ma nguel mo jiiɗani jogui wonno ka jiɗɗo haalis jawdi jiɗɗa hanɗinma itti hakkille ma o aɗa ƴetti ɓiyo tana ɗumen haalis kolleɗa o on itti hakkille ma mbiɗa dal ka gadduɗo solution ma ide ma ha gasnuɗa an ɗum min gowti ɗum e ma ummade gadda feere ma pewja kaɓɓen ha tiiɗa kaɓɓita a wawa jaggude hunko mako min an on woto wiyam min puccita ham guida waɗi xefuji ma no ulluduni an kaldande ɗum min gowti ɗum e ma min noon ɓen ɗum ngol suusa ɗum kam hana o yiko hande mi suusa an yo biba yo ay ko jinmi wadde ko wona e mon mbaɗanmi basé ko réglade hakkude me joom ko ɗum ko probléme am min jaari heɗomi hami gayno kala ko kalɗa ko noon ƴeewi mi ƴewtindima kono ko gonga ayi mi anda jaari mi anda biba kono min ko réglade mi hakkude me joom ko mami réglu ɗum ayi joom so Allah añimo tan ha joom tegi ɗo koyngal makko ngal omo wonde Binta so yiɗi mi yiyata kanko tan goto mayɗo kecco hande lelloto e galle hande fade mi ara fade mi ara haali ko kam yon mbaɗ ɗum ɗo woto wittene hay jirgi haali ko kam yon mbaɗ ɗum enen tati fof mbaɗden enen neɗɗo woto mbaɗden jagoɗo nda salam nda jago jago ay min ko ɗum jogi wo an ko ƴetti fayda ko jogiɗa holko ɗum wawan ma accu bo ɗum ayi ɗum an joɗo jagge ɗum billahi so ari an jeew fimu ndu haw maya anne kadi même chose min mon ko ɗum tan décidément an kam ala mo piyata haala tan mbawɗa onon jodde rek ana yewi men wona holɗum jeeya ɗum ko ngabbuɗa ko ɗum wawi ɗum ko lam pétrole jeew mi yippaɗo e makko mi huɓa muɗum o maya onon jooɗe rek ala mo mbarata jodde rek ay jagguɗum ha tiiɗo billahi jeew so wi kan so darima ɗo rek fimo ɗum o maytoro anne kadi même chose he an kay ndena ande ko kuɓɓata holo holmo kuɓɓata nden so yonti so mayi mi huɓɓamo gasa so mayi kay ala kuɓɓata e men ko mayɗon huɓɓe fa fo en ɗo merci beaucoup alga gare oko an anda ko woni aɗa yartar ɗo an ɓaɗ ɗo oko an jagguɗo jagguɗo ɓoro an ande so yiide kumnaɗo debbo an kam ma dog faddama mbimi ko yaha ɓoro ala ko puccitta kam gite ɓoro tottimaɗe gila mi tallanimo ɗoyde an kata nanta an ni an saɗa dillani maɗɗo fiya bab dillu dillu mi fiima ɗum dillu tan mi fiima ɗum ana ba jom joni ɓuɓɓonma maya ay gare an ɓoro an o ko wayno cukalel ni wawa haydara oɗo mbimi wala wala ala ay wona yiɗum kanu fiyanma oɗo joni ay mi fiima ɗum ala joni on mi fiima ay ɗum ay ɓoro Allah sedi matton koye harmi de matton koye harmi de wala ɗam mbima falla o tuuba baba mbimi tuuba baba yoɓa sam ala subam ɓoro walla ɓorta yoɓolo oɗo mbimi ittu ana ɓoro walla ana ɓorta bo wala wala falla wala wala wanni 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 ittu ɗum ittu haɓɓi montoro heño
ana dañ ka daan ana ko di xaal wal fala bi fa hey ana wa da ni ma maya ko ka jaba ko hey daro on mo na rew be ki ba rew hajjin jinmi ko gona neɗɗo min mi anda bint mi andata bint ɓe rewɓe tato ɓe wondi tampinimo goynimo mbiyaɗe wadde hen goɗɗo anda wonta ɗum wat joma suwa andu Kulli ba